ko anye yewtede pular fulfulde ene ko honɗum waɗata ha woppa konguɗi woɗaɗe pularɗi lontiniraɗi e haala janana ene a sikku ɗin wodaka e ɗemgal pular mi andinama awa ɗum no woda ko tawi u calendrier andu ɗum ko nyalɗinkore wi'ete capital kan no wi'e laamorde andu politique ko dawrugol ma dawro wi'ete amma si a inni société ɗum ko rendo sikaga bange économie andu ɗum ko faggudu wi'ete e pular fulfulde musidɗo yewtay ɗo e pular wota a sikkuɗi konguɗi ɗi wodaka e ɗemgal ngal hutoren pular fulfulde e nokku fof